Heɗititoɓe assalamu alaikum, on nango e kode radio international igaɗo Abuja lamurde lesdi Nigeria. Hande nyalade salasa 11 lewru jewetetabru hitande ujune nogas e joyi. Min Al-Amin giɗaɗo jada taskiti ardugo taskara hande. Nder taskaraji amin ɗi hande on nanan ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmad Tinubu meti rewɓen fijoɓe lesdi ndin e tamre. Ha fahin min ɗo wondi e taskara suudu rewɓe. To en ɗo wondi min waddanan on taskara RFI fulfulde. Amma hiddego ɗon ha mi surgana on Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarumi hanko joɗi firle kubaruji duniyaru ɗi hande. Assalamu alaikum. Aran da ɓurduɗi nder habaruji ɗin. Honoɓe Nigeria kalki honoɓe Boko Haram ko hewti 17 leddi Ghana gasni yarango Falasɗinu balla. Hande ardiɓe lesdi Lebanon gaɗata jonde hado ko larani jaɓugo kaɓorɗe Hizbullah. Da kubaruji ɗin ɗi fumaji koninkoɓe Nigeria andiraɓe operation haɗin kai ɓe wayla waladu funare leydi ndin heɓi nasaraku halkugo Boko Haram ko hewti 17 ha kippe ɗe ɓe jaari ha nokkuje fere e diwal Borno e diwal Adamawa. Ballo bolwowo dow konngol koninkoɓe leydi ndin biyeteɗo Captain Ruben Kovangia wallifake ha hello mako wiigo honoɓe Boko Haram na hande ɓe ɗo gaɗa ka yarugo piyanɗe ha nokkuje fere ha Bama, Goza e nokkuje goɗɗe e diwal Borno. Nden bo ɓe kippake Minchika nder diwal Adamawa. Jayde andirande Daily Trust andini wiigo to honoɓe ɓen ɓe irti kaɓorɗe ko bomboje puttoje ko hewti 14 ɗe Boko Haram uwi ha nokkuje fere nden bo ɓe irtiɗe ɓe lalatiɗe. Ko vangiya nga ɓeddi wiigo dow ɓe keɓi nasaraku na seɗɗa har wartirgo yimɓe meedaɓe ha wuro andirago Madagaw nder biu diwal Borno. Ardungal police en ɓe diwal Ondo andini wiigo ɓe nangi yimɓe jamhuriya leydi Benin ko hewti 10 wancidoɓe e yimɓe na e Dungaye ha Akure lamorde diwal ngal. Commissionajo police en Mr. Lawal Ade Bowale andinika habaru en wakkatire o haalayno hado ko larani nangaɓe ɓen ha office wa police en. O wi jonta ɓe ɗo gaɗa ka linyugo to ɓe timmini bo ɓe jaray ɓe ha hitordu ngam ɓe kiite. Commissionajo on fuɗɗiti wiigo dow nangaɓe ɓen ni ɓe esti biyeteɗo ngaw wato nzaw e wiigo ɓe kokkaymo wallinde wonde ɓe naddi e mako ha leydi Nigeria. Leddi Ghana notake noddandu wallugo yimɓe Gaza. Ɓe notake noddandu ndun ngam yidako yonki yimɓe Gaza ɓe welo tampini na seɗɗa dalila toñare leddi Israila. Ardiɗo John Dramani Muhammad mo leydi ndin umri ɗum yerɓa kuje mballa ko hewti tonji 22 ma bo laso e ɗiɗi. Seni ɗum andinay ko iri mballa ka yaha ɓe jaranta Falasɗinin ko en. Tere Gaza ni fiidi e fitina Yahudu en Israila haɗoɓe ɗum yarana Falasɗinin ko en bacci e mawɓe fayɓe e rewɓe tele sonnaɓe ɓe ɗo gaɗa ka yargo bone ɓe ɗo maya fewre mere. Mofgal lesɗe gonɗe dow mayo andiraɗe Sahel countries jalɗiri ha leydi Gambia ngam waggo dawrinde hado ko yarata lesɗe ɗen yeeso. Wakili en ɓen ɓe ngaɗi moftorde ha shura andiranga Dawda Jawara Conference Hall haɓe dawri batuji dow ko larani suɓitingo dabareji ɗi ɓe tokkoto ngam ni ɓe ɓamta risku
ɓe mbo'ina gondal hakkunde je lesɗe ɗen ko mari haaje ko yarata ɗe yeeso. ɓawo ɗum waɗi moftorde nden ɓe jaari gilla maɓɓe faago ha ardiɗo Adama Barrow mo leydi Gambia. ha ardiɗo on holli sewo maako e weltare maako sanne ha dow no ɓe jellori leddi ndin ɗum nden bo ɓe gerdi ɗum taskito moftorde ha o waɗi alkawal kuudal be maɓɓe. laamu leydi Burkina Faso maɓɓi suudu radio andirandu radio Omega. laamu soja en koninkoɓe leydi ndin ombi radio ngam yiigo nduɗo waɗa ka felgo hoorejo leydi ndin biyeteɗo capitaine Ibrahima Traoré nga maɓɓama yaago lebbi 3 sey no haali waɗi. wi'ama ni radio Omega ɗum radio wa joɗaninga hoore maga ngaɗo saka kubaruji nder bolɗe lesɗe ɗin feere feere ko hawti e ɗemgal jeydiyan wato ɗemgal turanko'en faransare mosinkore fulfulde e bolɗe goɗɗe. ha radio ngan filata kuuɗe hoorejo leydi koninkoɓe Ibrahima Traoré. ha leydi Guinée Conakry ndiyam paccam fuɗɗiti waɗgo mboronda kalluka ɓawo ni ɗum heɓi ndiyam paccam balɗe saliɗe ha gallure Conakry. wi'ama balɗe ɗe bo ndiyam mawake wuro Dalaba ha motaje ɗuɗɗe gaɗi ka nufugo ɗuɗɗe masin muti ha nder leddi. wi'ama ni yimɓe ɗuɗɓe gaɗi asar ɓaale maɓɓe e jawle. nder habarol gongol bo mofgal lesɗe duniyaru mani ko yetti hooreɓe leydi Guinée ha dow mballa jawka kaɓe gaɗani yimɓe ɓe ndiyam paccam torri ha Conakry haɓe keɓani ɓe gonorle haɓe gona hidde ko ɓe mbo'itana ɓe gure maɓɓe. kode radio international waddantawan kubaruji e fulfulde. hande salasa ardiɓe gommati leddi Labanon dogginta suɓo ha dow ko rarani sankutugo honoɓe Hizbullah. jagorɓe minista en hawtade bo e majalisa en leddi ndin. majalisa e ɓen fuu ɓe mari ɓe bollay ha dow haaje yerdago kosoyde yerdago ha dow yibbingo kawtal Hizbullah. laamu ngun tawi kiita waggo noon ɓawo leydi America ɗum waɗa ka ɓillango leydi Labanon lalle sey ɓe cankita koninkoɓe Hizbullah. to mofgal Hizbullahi bo wi wala no ɓe cankitoro sina leddi Israila sankitama. kerol kubaru ɗin gonɗon amma nda hooreji nder maji. honoɓe Nigeria kalki honoɓe Boko Haram 17 leddi Ghana gasni yarango Palestinu mballa. nden haragare bo hande ardiɓe leddi Labanon gatta jonde ha dow ko larani mofgal Hizbullah. kerol kubaru ɗin gonɗon. assalamu aleykum. Abu Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarumi a weltinama ko ɗuɗi. ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu meti rewɓe fijoɓe tamre silawo wato basketball e mangu lesdi ndi OON yake fijoɓe fuu hokkanama cede ko hewti dola America 1,000. iga Abuja nda wakilijo kode radio Umar Aliyu inanta rahotorgol. OON national team honors for team, coach and technical team. $100,000 for each player. ballo ardiɗo lesdi Nigeria on ɗo wakkati o andinanno cahungu gomnati waɗani tokkal fijoɓe be eltoɓe maɓɓe. fijoɓe be eltoɓe maɓɓe fuu fotitinama ha dokkal mangu lesdi ngu OON be ci'e, amma ha cede on dokkal mai ferotiri, ngam kala fijowo fuu hokkama cede naira ɗe sanji muɗum fotata be cede America $100,000. ha yake eltowo be luttuɓe ha tokkal man bo dokkama cede naira ko fotata be sanji $America 15,000. dokkal ɗo wari on ɓawo asawere be dokkal bana magal ngal Tinubu waɗani rewɓe fijanoɓe lesdi ndin tamre football. Kashim Shetima on wakilti Tinubu ha jaɓɓugo fijoɓe man. nder ɓe mbawi ɓawo mako bo hawti be dada sare ardiɗo lesdi senete Oluremi Tinubu be ardiɗo huwoɓe ha fada Mustafeni Bajabiya Mila be jami'en gomnati totuɓe. nde Shetima wolwanno dow darnde ardiɗo lesdi o wi
It is therefore an ultimate honor and pleasure on behalf of President Bola Ahmed Tinubu GCFR to welcome you to the State House. Mi sey jaɓɓugo dow darnde ardiɗo lesdi nasaraku ngon keɓi omti dammugal keɓanowal lesdi min nasaraku ha nder lesɗe duniya gonga on laati hunde sukaɓe ummotoɓe yembititta iga aran nde o wolwanno kaptinjo fijoɓe ɓen Ami Okonko keɓuɗo nasaraku laatago ɓurduɗo tiɗal ha pijirle ɗen fuu yetti gomnati musamman Dada Sare ardiɗo lesdi Senator Oluremi Tinubu dow walline nde o hokki ɓe nden o wi ɓe samɗini bososel heɓugo wakkilta lesdi maɓɓe ndi Nigeria ha pijirle ɗen. I give thanks to you, President, Chairman, everybody. We thank you all for your support and your continuing support, lifting us higher, because I don't think the sky is our limit. I think we can go beyond and we can break barriers. Iga fadorde lesdi Nigeria, Umar Aliyu, Code Radio International, Bay TV. To madalla, jonta bo da Aisha Umar Joboli nastoyi ngam ardugo taskaram suudu rewɓe. heɗitoɓe amin assalamu aleykum, barka men e wakkatire nde, barka men bo e lorki fotta ha nder taskaram suuduroɓe ɗum asawere nde. Taskaram suuduroɓe taskaram on ko lardata ngendam ummatore no foti, takanas fulɓe men gonɓe nder galluje pamare e ma galluje mawɗe. Taskaram suuduroɓe ɗo warana mon on daga suudu radio Code International gonga nder lamurde Abuja, lesdi Nigeria. Min Aisha Umar Joboli dasanta mon labangal taskaram man nden wiyata mon keɗite jam. To Allah sure Modibo a jaɓɓama ha nder taskaram suuduroɓe ɗum asawere nde. To Modibo anani min yecci heɗitoɓe min volan on ha dow ko larani elto ɓiɓɓe ha juuɗe dadiraɓe maɓɓe. To fulɓe wi bannen ko ɗum nufata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ko ɗum nufata be elto ɓikkon kanjum woni iri hollugo ɗum dadiraɓe hollata ɓikkon no ɓe wonirta ha yake ngendam maɓɓe, no ɓe joɗirta be mawɓe maɓɓe, nden nden no ɓe joɗirta be mawɓe yaasi, nden nden iri laabi ɗi ɓe tokkata ɓe heɓa jonde jam ha ɓandu maɓɓe be ha diina maɓɓe be ha jamaje, se a tawa himɓe yerdiɓe, andaɓe yerdiɓe, bandiraɓe ɓe yerdiɓe, ɓe laata ɓe himɓe kirki en ngam dalla voɗugo elto. To Modibo en hoosa yeɓre arandere ɗume on handi dadiraɓe hoosa takanas ma daga wakkati ɓe dañi ɓiɓɓe maɓɓe, laabi ɗiyeji on handi ɓe hoosa ngam yigo elto ɓukkoye maɓɓe ɓoosama? Naam, lallay kala ɓingel fuu hidde ko ngel heɓa elto ha baaba ko ha mallumjo mo handi ngel heɓa elto ha muɗum ni kanjum woni dada maako. Dada majel on ngel altata heɓugo elto ha jungo maako hidde ko ngel yaha yaasi. Naam, ngam dalla hollugo en martaba dadiraɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala fammi en dow muslimingo ko dada muslimta ɓingel ma ɗon nder ko nafata ɓingel. Ha o wi wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayni kamilayni liman arada an yutimma rada'ah. Dadiraɓe ɓe muslimina ɓikkon maɓɓe duuɓi ɗiɗi kewɗi ha on giɗɗo timmingo muslimingo ɓingel muɗum. ɗo famna en woodi bote feere Allah subhanahu wa ta'ala taskiti ha ɓingel to ngel muslinama kosam dada magel yahugo ko duuɓi ɗiɗi. ɗo ɗon nder fuɗɗam elto. nde to ɓingel ɗo ngel mawni ngel fuɗɗi ngel yaran ko ngel ñaaman handi ngam baba wala Allah ndego na ko nde jotta be magel wakkati ngel ñamata ngel peeti ngel ɓuray nduuɓu be reta yago duuɓi ɗiɗi. ngam majum dada on hollata ngel ñamira ñaamo, ngel yarda ñaamo, to ngel waɗan chauffé ko ladde ha ndawi dada magel acca ngel wowa ɗugo ɗum ha pellel ngel ñamata. to ngel waɗan haaje magel ni diga ngel pamarel ɗo handi dada magel holla ngel dilla ngel ɗakkita ha yimɓe joɗata, ngel ɗakkita ha ngel ñamata. ɗo pat fuɗɗam eltoji dada hollata ɓingel diga ngel peetel ngel fuɗɗay wurtugo yaasi ma tawon. to be hollugo ngel wato fiitinare kañum on fiɗɗitare. to kine magel ɗon be yimɓe dada magel holla ngel ɓostana ngel diga ɗo ɓostana ngel ha holla ngel kanjum ma ngel ɓosta be hoore magel. dada magel holla ngel hande ngel yaha mere wala limsere wala sarla ha ɓandu magel.
irɗi ɗo woni eltoji pamari wato arandeji ɗi dada fuɗɗanta ɓinguel diga ngel salen duuɓi reta yago duuɓi tati. to Allah sai ne bana azi irin dada en ekkitinoɓe ɓiɓɓe maɓɓe daga ɓornugo limse be lotugo juuɗe no ɓe nyamirta ta ɓe waɗa ko handai. To noyi a larata woodi dada en feere bo damai be ekkutungo ɓiɓɓe maɓɓe waɗugo ko handi. ɗo ɗum illa on, nden bo ɗum aybe on, ɗum hunde felore, ɗum pelni ɗum. nden bo dada mo faalayi banni fu iri maɓɓe on yahata to ɓikkon maɓɓe mawni warta ɓe ɗo voya be ɓikkon maɓɓe. ngam to ɓinguel anani dada ɗo wawi bema ngel mawni ngel nanata ngel jaɓata wolde maako o hollay ngel non ɗo diga ngel pamare. amma diga ngel pamarel o holli ngel waɗu banni nden non ngel holli ba ngel salato o holli ngel lallay ngel ñamira be ñaamo, lallay ngel ostakino majel ɗo, lallay to ngel waɗan haaji majel ngel ɗakkita, lallay to ngel laari mawɗo ɗo wara ngel sera ngel hakkila lawol. to diga ngel pamarel ngel wowi banni ɗo to sai a tawa ko ngel mawni ngel nanan wolde baba be dada, inchallah iri maɓɓe on laatata himɓe kirki en. ngam wala goɗɗo laatata o dottijo en ɗo dogga ɓaawo maako ko ngam jawdi ko ngam laamu ko ngam andal kay ko ngam siyasa, sai to o heɓi elto diga ha jungo daadiraɓe tawon, ko dada maako mo dañimo ko bo mo o mawni ha jungo muɗum. to heɓi elto banniɗo to o mawni a tawan o laatan o goɗɗo kirkijo ha wakkere ɗum o ardini fuu to Allah yerdi. kam may ɗum illa on masin dada faalay ɓinguel ngel ñamir fuu kangel andi, hangel waali fuu kangel andi, mo ngel wancitata fuu kangel andi, hangel wawi haaji fuu kangel andi. ɗo to ɓikkon no iri ma kon to kon mawni kon fooɗa ko kon yiɗi, kon yara ko kon yiɗi, kon yaha ha ko kon yiɗi elleji feere wula ci'e himɓe, wula shagoji nanga mbare en ɗo pat soyde heɓugo elto diga kon pamaron. ngam mane ɗo nodditira daadiraɓe ɗo lorna hakkilo haɗa. heɗitoɓe amin tata woyte on ɗo wondi be taskaram suudu rewɓe daga Sare Radio Kode International gonga nder lamorde Abuja lesdi Nigeria. taskaram man bo ɗo waranamon on hawtade be Modibbo Mawludu Bose Tola. tata yejjite watane amin hakkilo. to Allah sure en foli on ha dow ko larani elto ɓinguel daga petel yahugo duuɓi ɗiɗi duuɓi tati. to noyi elto ɓinguel daga duuɓi tati mai bo yahugo duuɓi jeeɗiɗi yahango ni an kam duuɓi 10 en wonanta. Naam, ɓinguel diga to ngel saali bana en mbi duuɓi tati ɗo yahugo ha duuɓi 4, 5, 6 yahugo yeeso. ɗo ngel yetti elto magel neman jande, ngel yetti bana eren julɓe, ngel yetti wi'ego dillu pelel jangirde a jooɗa. ngel ɗo mari duuɓi 4 ɓawa dadanagel wi'a ngel dillu pellel jangirde, dadanagel wi'a ngel hoosu alloha maɗa, dadanagel wi'a ngel a yaha malluma janga, dadanagel ɓaawo ngel ñaami ngel yiiwi wala tuundi ha ɓandu magel, ngel andi ha ngel watta haaje magel, ngel andi lalle to ngel ñaman be ñaamo, to ngel yaran be ñaamo. to tan to ngel jooɗi ɗo dadanagel ko da baba wala ha saare, dadanagel wi'a ngel ɓinguel a wi'a alhamdulillahi ngel ekkita jangugo diga ngel peetel. lawto ngel yetti duuɓi 6 yago 7 en andi annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi en umra ɓikkon men juulugo to kon gaɗi duuɓi 7. nden noon to kon jotti duuɓi 10 ɓinguel yetti duuɓi 10 ngel holli ngel juulata, ko ngel goɗogel ko ngel dewel on. ɓe holli ngel de wonde ɓe hakkilo ngel holli ngel juulata. annabijo wi ta e nacca ɓinguel man ngel dilla non noon ngel juulata ɗo to ni ha ngel waɗi duuɓi 10 yahugo ɗum. ngam man so hoosa ɓoccolujje hullugo sewgol holla ɓocca ngel holla ngel lalle accatangel. to ɗo bo a yi to ngel yetti duuɓi diga 4 yahugo yeeso holli elto magel saali haala no ngel ñamirta be ha ngel jooɗata tan nafti haala ekkitigo ngel jande be diina musamman enen julɓe. wakkati feere a tawan woodi ɓiɓɓe man daga julɓe be Kirista en man fu nde en ɗo wondi en fu babal gotel. a tawan kamɓe Kirista en man ɓe hoosan ɓiɓɓe maɓɓe feere ɓe yara ha haykaleru maɓɓe bana irin fajjiri ɓe holla ɓe no ɓe waɗirta diina maɓɓe. amma sai a tawa dada en feere rewɓe men enen julɓe mai ɓe faalay to weeti yeɗɓugo ɓukkon yaha jangirde ko hunde feere banninni ko larani diina. lallay ɗum haanday sam enen ha darnde men en julɓe nden daadiraɓe ɓikkonji meɗen ɓe yeeɓa ɓikkonji meɗen
hande ɓe a tooɗo ɓe hoosa ɓikko maɓɓe ɓe taskina ɓe ɓe holla ɓe haykaleeru pellel dewal diina maɓɓe ɓe mbiya enen ɓikkoji meɗen goɓe ngel yetta duuɓi 7 9 duuɓi 10 amma baaba faalaki dada faalaki ɓinngel kongel gorgel kongel dewel ngel faalaki diina ngam ngel hollaka ɗo ɗum illa on ɗum aybe on. To heɗitoɓe amin jotta kam haɗo min foɗata labangal taskaram amin ɗum asawere nde asawere metande to jam min jokkanam mon hamin dari min Aisha Umar Joboli wiyata mon Allah hokku en jam. to toni on woyte taskaramji ɗin ɗon garana on iga kode radio international wonto Abuja lamorde lesdi Nigeria wo'ine jonde ngam heɗitigo taskara RFI fulfulde. on tottama konngol Moussa Oumar Bari ko ñande aljuma go lewru no gonɗen hoorejo jagorɗe leydi Sénégal holiti eɓɓore nde jogui gam ƴellide faggudu e ɓamtare leydi Sénégal koto grand théâtre national e yesso dawriyankoɓe gollidiɓe diplomate en e pelle société civile woni ko nde eɓɓore noddirtede plan de redressement économique et social holla gam ɗum laato Ousmane Sonko no fawi e dow toɓɓe tati woni fawgol sagalle e yoga e pijirloji hono jeu en ligne taba walla simme e ko nandi hen mobile money kono kadi ɗaɓɓoɓe visa ji ɓe jeyaka leyɗel Afrique ma mbattu yobnede mawɗo jagorɗo haali kadi ko fati e ustugol feereji laamu ngu yeygol yoga e nokkuji e yeruɗo konunkoɓe France gonno e nder leydi Sénégal fof tan gam hebde hande ɓe cukoli ko ujunnaje 6 milliard kalisi CFA ɗo e duuɓi tati paaɗi Ousmane Sonko e jagorɗo mum tambiɗo faggudu fof kolliti leydi ndi ina wuuri ngakkende mawde ñamande nde tolnima 19 e nder temedere ɗum addi Sénégal tawede hande e leydi ndi ɓurdi hewde ñamale ko fati noon FMI mawɗo jagorɗo holliti Sénégal sohlani ɗum wayna ndun saldu windirankoru tedduɓe ko holno jiruɗon ndeɗo eɓɓore beele hoɗon jaggi mande waw laatade ɗo e ɗiɗo duuɓi paaɗi koɗo men e ndeɗo yewtere ko Mamadou Ndiaye ko jaydiyanke hertorɗo faggudu gonɗo toon to ITV gam tawɗon e nder yewtere nde ɓoggol ngol ko gotol landal hande namdal hande ngal en janna toon to leydi Mauritanie omo ganduɗa ko Souley Harouna Gueye ene jogui namdal ko fati e nde eɓɓore Souleymane miɗen keeɗi namdal ma e nder laamu nguɗoyti eɓe gadi addude ki wiyete ko la solution caggal mum nanɗen projet caggal mum kadi nanni kadi eɓe kaala haal vision 2050 joni kadi eɓe kaalata ko haala redressement joni noon beela kañum ko ɗum ko gueɗe poɗɗi reggodirde woni ko wiyete ko suite logique walla ko holɗum a jarama eɗen gondi mo ganduɗa ko koɗɗo meɗen o wiyete ko Mamadou Ndiaye ko jaydiyanke toon to ITV hertorɗo faggudu Seydi Ndiaye mi salminima machallah Seydi mbaɗimi mi salminima holko jabotoɗa namdal Souley Gueye eyyi namdal Souley Gueye ene waɗi fayida yo fam tan kamɓe koɓe mbakkortono nden nde ɓe goni opposition ko ɓe mbakkortono ko won ko ɓe jogui ɓe muuli ɗum e deftere so tawi Allah rokkiɓe laamu soɓe gari kamɓe koye deftere nde ɓe tugotoɓe mbawa liggade leydi Sénégal e no ɓe jiɗirno ni mata walla waɗiraniɓe noon ɓe keeɓi laamu kono noon guila ɓe jooɗi e japere laamu nde ha joni yiya foti wadde ha wiye mana ko ɗum ɗo wonno nde kadi ararayi o kadi fawi hen kadi noon yimɓeɓe ene puɗɗi hen kadi sikkitade mataw kamɓe koɓe mbiyanoɓe eɓe jogui ko walla ko wiyano nane cawguel maɓɓe ko ala ni hay cawguel ni ala haalno ko woni ko fotata wonde e nder cawguel eyyi ɗum noon kadi ne jeeya e koye gueɗe ɗe gandanma ɗe ɗo tan ɓe jaawi kam ummanade ɗum guila e law ɓe guirbo kam pour ɓe dokka yimɓe hunde kamɓe pulla e guese mumen ha mbawa wiyede ndekete kamɓe ɓe puɗɗima ɓe puɗɗinoma kono ɗo joni eɓen jokkere golle ɗe eyyi no Souley wirni noon gueɗe doge nayyi ɗe ɗum ko gonga waɗama kono kadi ene wasa sellude e noppi janiyankoɓe e hirande wotere tan kono wayno noddali nayyi ni yimɓe garane noto te ko haalete ko ala hen ko yiya ko fuɗɗa waɗede e ɗum noon enen tunda haqqille yimɓeɓe seeɗa ɗum noon firtiranma ala ko kamɓe nde wonno ɓe keblanoki ɗum no feewi
addaniɓe noon wontaniɓe joni tuuba horde sabu ɓe mbawa dalade ɓe mbawa joɗade. Seydi Ndiaye omo ganduɗa ko Séley Haruna ene jogui namdal ɗimmal miɗen keeɗi namdal ma. ɗimmal ngal eɓe mbi ko ndo son excellence président yeehi nde États-Unis yewtidi toon e directrice adjointe FMI kono ɗo joni premier ministre wi ko eɓe cohlani ballal FMI beela haala mabɓe luurdani walla holno ɗum wayata holno ɗum siforoto. ko gonga omo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Faye e jagol mum toon to dowlaji jentuɗe Amérique e noddadu omo ganduɗa ko Donald Trump wondude hooreɓe nayo leyɗel Afrique o yiyino e ɓe ganduɗa ko notodiraɓe FMI Ousmane Sonko e nder yewtere mum o holliti wondene Sénégal sohlani FMI. Mamadou Ndiaye o wi ko beele ɓeɗo ɗiɗa to banggue konngui ɓe lurdani. ene wayno mataw ɓe école ati jimol mabɓe ngol ha ɓe mbawa ɗeggide ɗum ɓe mbawa hollude yimɓeɓe. firti ko kanko président Diomaye nde o yeehi États-Unis nde ko baɗanoɗo toon koɗungu président États-Unis noddimo toon noddi hono makko en toon maɓe ngol joyo nde ɓe ngari nde a majjani kamɓe fof kam sede kamɓe koɓe takko maayo gueji mawgo wiyetengo ngo ɗum ɗon noon Amérique mawno janggo e jaam walla wawa janggo e muɗum firti noon ko gueɗe joni kam ɓe keɓlano garangal maɓɓe janggo e jaam sabu kamɓene ɓe mbi eɓe jogui par exemple koɓe mbiyata c'est bon des enjeux stratégiques o e nder océan atlantique o pour ɓe kuccodiri e océan pacifique gonɗo e wuro banggue o eyyi ɗum ɗon noon ko ɗum ko roguere banggue e nder majjum noon beele andi président kam so naati e nder leydi hayso ko président balɗomo invité o jogui programme makko e naati kankone o lomba hen seeɗa kankone yimɓeɓe yiide walla peɗe ɗe yiiɗi yiide so yori hen FMI ene nanni ene sella e nofuru heddoro noon ko kamɓe ɗiɗo foof ɓe jogui ɓe ɓaggi koɓe mbiyata souveraineté ko manam neɗɗo yo jeey hoore muɗum neɗɗo yo wawan hoore mum yo ɓeydan hoore muɗum ɗen gueɗe ɗiɗi kam ɓe ngala hen luural heddoro noon so luural woodi koye maraw hol lawol ndewe hen hol jaɓɓal jaara hen kadi c'est bon pour wiye yawi walla leeli ene gasa eɗen gueɗe ɗiɗi eɓe jogui hen luurde seeɗa kono noon kanko Sonko ñande o yalti vendredi ɓennuɗo o alma ɓennuɗo o ko wiye yeeso askan Sénégal ko min mi liggodaki e FMI sabu ko jinmi ko mbeɗa wawi dañde ɗum e leydam ko jinmi ko e yimɓe leydam ne mbawi wallude mi hen tottami mi liggoro ɗum sabi liggima maɓe faw hen gueɗe maɓɓe yimɓe noon mbi peut être ko tawdi ko adino waɗede ko ala hen ko yiyaho so yoni kadi o noddi yimɓeɓe o wi ɗum joni yo ngar kala ko goto mum fof mofno Seydi Ndiaye ɗon ni kanko hoorejo jagol Ousmane Sonko o wi wondene o sohlani FMI o heɓat koɓe cohli ko foof ma heeɓe e nder leydi Sénégal or ko heɗen gandi e nder leydi Sénégal sa ƴetti yeeru 90 e nder temedere foof golat ko wiyete ko secteur informel manam hunde nde ganduɗa wona winditiɓe ɓe mbaɗa ko wiyete ko bancarisé ha e ko nandi hen beele ɗum ina wawi latade. ala ɗum cellata e nofru ni kadi mi fawanma hen kadi ɗum goɗɗo woni joni ko Sénégal naaɓe yoɓoɓe lempoɓe temedere Sénégal ɓe ƴettuɗa fof ko nogas joɓata hen lempo te hay nogas ɓe kadi ni ma woda hen yettereɓe si e yettereɓe joɓe mbima par exemple ya muñan ɗumen ha mo wuuri ɗum noon firti koɓe ɗamini ko ɓe mbawa ɗum dañci walla soɓe dañi ɗum kadi aussi wontande ko tampere yimɓeɓe ɓe kadi ɓe ɓeydi teddinde dongal ngal saabu ɓe mbi ko kala cuɗali ene naata e leydi ndi ko ma fawe kuugal kala produit naatawo e leydi Sénégal ma fawe kuugal ko wona oto muɗum wona ventilateur muɗum wona ko ɗum wawi wonde foof so tawi ɗum fewna ko caggal leydi e ɗum naata e nder leydi Sénégal taxe ne fawo hen so taxe o fayuma hen kamɓe joni eɓe gulme hen hunde ɓe nattin ɗum e gafaka mabɓe donc toon ɓe jogoyi yakar so tawi bo ɓe ndendini foof ɓe mbiya mataw kamɓene wala ɗum ɗo woni ballal mabɓe e ujunnaje 6 milliards